Lewru koorka dariima. Ngaren galle Yeri. Kesi makko kadi kinni makko haa leydi. Lewru koorka dariima. Lewru ɓural dariima. Ngaren galle Yeri Maayo. Kesi makko kadi kinni makko haa leydi. Lewru koorka, lewru koorka dariima. Ngaren galle Yeri Maayo. Kesi makko kadi kinni makko haa leydi. Yeri nene galle muɗum, wi watta koode muɗum. Te so hiiri, namdo kumtari muɗum. Yeri nene galle muɗum, wi watta foode muɗum. Te so hiiri, namdo kumtari muɗum. Min kam, min maaro ko, maaro mi naja ɗum ko. Yon ujunere ne yaara dañi tan joni joni. Mari o alaa ɗo, Adama alaa ɗo, ko ay Buubu, ko Buubu nayi ujunere nde kadi kanko gooto woni ɗo. Kono tawi Buubu wiyata joni ken wonta guyjo. Aɗa wona e galle a juulta, a juulta, a hoorta. Mbiya aɗa watte wiide aɗa wona gujjo. Buubu. Buubu. Aha, ko woni kadi? Yaltu, yaltu, yaltu. Ar, daro. Ujunere woni. Nde ujunere? Buubu, mboɗo haalde ma naɗo. Ko mi ɗan noon, holno ujunere taw? Mi famɗo ujunere nde, a gooriti. Acca haa paame, lelaaɗi, moytiɗa, nannguɗa, njiɗɗa ujunere nde. Mari o alaa ɗo, Adama alaa ɗo. Ayi. Ay, ay, non, jooni, fad, fad, ay, heɗo seeɗa. Ay, min, gila mbiɗa ko yo mi accu suudu ma, min, gila naata. Hay so suudu huunde ko nenam kalnami, yaka addinami noon ɗum ɗo. Kadi woni mi kadi, a watta ɗo gujjo kadi, ko jooni jooni tan ni henna. Buubu, a wonta e galle he, a juulta, a hoorta, a sakkota, a muddata, a mbatta, wiɗa wonde gujjo. Mo, non. Ujunere nde a yettinan ɗum, annda hono keɓiri min, aɗa anndi hono dañi ujunere min. Juulta, hoorta, ɗum no hakkunde men Allah. Kono kay, min kay, nguy kam, ko tooñam koye baaba. Ujunere ɗum. Mi annda ujunere ma ko woni, jata mbaɗa ujunere ma, a mofta ujunere nde. Yo, puusi ma so alaa heen. Alaa heen. Ah, wadde min mi jogaaki de. Mi jogaaki ko malla joɗɗa ko haalina malla ko namɗa mo ko sanan ujunere. Mi namdora ko yumma. Wa nani? Ma namɗa Mario. Min nde. Noon njettinirɗa ujunere nde fof a yettinan nde. Malla mi hirsuma haa ɓuuɓa, mi hirsuma haa mi mema leydi. Ko sidi kirsa ha yetto ujunere. Mais ko faɗanam ara namɗa. Min woni namɗa ko woni. Ɗi kulani ngoni. An ono, an ɓiye ko lefte ɓole woni ɗo he. Ah, ɗi lefte ngoni. On juulaani, hooraani, wattini nanga ujunere, nanga ujunere. On holto jom ujunere nde? Ujunere. O yetto ujunere nde, malla mi wara mo hoɓɓuɓa. Ala, an woni yomno. Ko wacco a ɗaanimo naati ɗo, wona Mario, wona hay goto, wona ɗo kanko goto woni ɗo. Ay, ujunere. Kanko woni ujunere nde. Ujunere nde de, e ndemi. Honde ujunere? Wona ujunere ma jilorɗa. Eyyi. Wonke wonnude. To woni? Nan ɗo woni so ɗum ɗo he. Suwoye. O doggi? Ka noon ujunere nduɓoyɗa ɗum? I ko watta. Hano ha nder sini kay. Hande kay ñaama ko welandi. So Allah jaɓi. So Allah jaɓi satti ñaama ko weli. Inchallah. Hande ñaama ko weli kono hande ɗum bonen ma. Ah, ko tawi. Ay an noon. Ay an. Ah. Nen ma ka kangal ma nango nday ha ngeti. Baba gal ko heddi ko ni tan e ko nande dani hen. Ah. Mbiɗa kay tan ko yimɓe ñaami. Kalde to mi kalis ma jooɗi mi hoccan mi nawa. Ah. Mi soodi e yimɓe ñaama, mi ñaama, min mbiya min noon min lefti. Ɗum woni jaabugol ma? Tena hoore ma ñaama. Ah. Eyyi, eyyi. Ko nandi ɗo hande so Allah jaɓi hande ko So ñaamani min ñaama. Ko tewɗo ko baba kay. Ko woni? Ko woni? Andi ma na? Woni, hono ma, andi ma na? Ko wonda ko ɓurti. Ah, mo fema. Wonda ko ɓurti de. Joni ko ɗa jewude? Mi jengani kono ha caye mami ɗo en. Ya so wudere mami wona. Mi haala haala wudere ko caye kan. Ha caye mami ɗon. Caye mami kan duño ko andu ɗo jikkam. Joni ko ɗa jewude bu? Jengani mami ha caye mami. Ah, ko ni am. So caye mami wona. So caye mami ma jikkam din joni. Tu me déranges beaucoup, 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 beaucoup. Moi, je ne comprends pas. Ko ni jikkam ni. Oh, voilà. Quoi ça? Papa, toi, tu nous fatigues beaucoup. Toi, tu n'es pas de riz, tu ne donnes pas de dépenses et tu frappes les gens. Pourquoi? Quelle raison tu fais ça, papa? Papa, papa, tu nous fatigues. Le problème, vous, vous ne mangez pas. Tu es papa fait du chef. Et en plus, je ne sais pas quoi, toi, de quel problème tu as. Ayan. Pourquoi? Tawi ka vampire, ka suujo, ka gafsaro. Quoi? Ujunere nde hande an kam a ñaamata hen mayre. Ujunere kam min jeeri, ujunere a ñaamata hen an. Je veux manger. Hande a ñaamata hen. Je veux manger. Je veux manger. An ujunere nde ɗo. Nde duggani ɗo bone tawɗano nde. Hande a humtata e mayre jiya. Je veux manger. A masata ɗo. Je veux manger. Tu es pour qui? Tu es pour qui, toi? Tu es pour qui? Tu nous fatigues, papa. Papa, tu vas mourir. Tu vas mourir, papa. Tu vas mourir. Joni mbaɗe seeɗa. Joni mbaɗe seeɗa. Bâtard. Argay, argay. Il va mourir. Argay ɗon. Tu vas mourir. Tu vas dire quoi? Votre papa là, il est fou. Madame, il t'a frappé. Eɓe heɗo noon, heɗo, heɗo, heɗo. Il est fou, il est fou, il n'est pas fou. Kono kam ko ƴeewa minen kam. Même toi, tu n'es pas droite. Tu as vu le violent frappe ta mère. Min tu n'as qu'à le tuer. Mi wona ɗum kalmi. Ƴeewa kam min ko ɓiy ko ƴeewa o kam ko jom. Tu as vu toi, tu ne manges pas. Tu as vu, tu vas mourir. Et après, tu vas mourir. Il faut manger. Il faut manger. Vous allez mourir. Vous allez mourir. Madame, moi, je te dis la vérité. Si tu ne peux pas laisser celui-là, il va te tuer. Le monsieur là, il va te tuer, hein. Vous, vous êtes des cons. Vous tous, vous êtes des cons. Vous ne mangez pas. Aujourd'hui, je vais manger. Je vais manger. Ya liggoy. On va voir. Ya liggoy de. On va voir. Ya liggoy de. Ɗum ganda ɗum. Suudu. Ɗum ko galle amen. An joni haade makko. Joni an jaaɗi minen. Noon nde suuto. Oui. Oui. Baba joni deƴa an. O tawi ko wotono ñawnanam. Baba joni deƴa. Tew, tew, tew. O dartano hame ara. Joni o yon. So mari o darno ha ko banda. E joni ya fofto ya. Joni ya. Gorko darima. Ya fofto kadi. Lewru yurmeende darima. Lewru ɓural darima. So lewru gorko darima. Deme jeyleeɗi ngudde. Deme aljannaji nguddite. Seyɗaane nange tonge mofte. Yere, yere, lewru.